أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Miɗo mawlora Allah immorde e seytaan, oɗo raɗaaɗo e yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala. Ka simoore Baqarati wonɗen ila aaya 203 haa 210. Allah towo ɗon daali, "Wadkurullaha", jante innde Allah, "fi ayyamin", e ñalaaɗe, "ma'dudatin", kontaaɗe. "Faman ta'ajjala", kala yacciiɗo hootugol, "fi yawmayni", e nder ñalaaɗe ɗen ɗiɗi ɓaawo hajju, ɓaawo ñande julde donki, "fala isma alayhi", junubu fawaaki mo. "Wa man ta'akhkhara", kala nenniiɗo kadi, "fala isma alayhi", junubu fawaaki mo, "liman ittaqa", wonande on hulɗo Allah. "Wattaqullaha", hule Allah, "wa'lamu", anndon, "annakum", no onon, "ilayhi", ko faade ka Allah, "tuhsharuna", woni ko mooɓete ɗon. "Wa minan nas", no yimɓe ɓen, "man yu'jibuka", mo non hawnama, "qawluhu", konngol mu'um, "fil hayati dunya", ka ngurndan aduna. "Wa yushhidu Allah", himo seedina Allah, "ala ma fi qalbihi", e hoore kon ko woni ka ɓernde makko. "Wa huwa", o non, "aladdul khisami", ko ɓurɗo sattude e wenjo on, ko ɓurɗo sattude e sonkideteeɗo. "Wa idha tawalla", so hucciti, "sa'a", o golliray njeddi, "fil ardi", ka leydi. "Li yufsida", fii yo o bonnu, "fiha", ka leydi. "Wa yuhlika al harsa", o halka geseele, geseele bona. "Wan nasla", e ñalbi bona. "Wallahu", no Allah, "yuhibbul fasada", o yiɗa bonnere nden. "Wa idha qila lahu ittaqillaha", si o wi'anama hulu Allah, "akhadhathu", nanga mo, "al izzatu", mawnintinaare, "bil ismi", sabu junubaaji makko ɗin. "Fa hasbuhu", yonay mo, "jahannama", yiite jahannama, "wala bi'sal mihad", jahannama boni ndaɗɗudi. "Wa minan nas", no yimɓe ɓen kadi, "man yashri nafsahu", on yeeyo wonki mum kin, "ibtigha'a", ɗaɓɓugol, "mardatillahi", welayi Allah. "Wallahu", no Allah, "ra'ufun", ko hinnotooɗo, yurmeteeɗo, "bil ibadi", jiyaaɓe ɓen. "Ya ayyuhalladhina amanu", ko onon yo gomɗinɓe, "udkhulu", naate, "fi silmi", e diina kan. Naate e diina kan, "kaffatan", ka denndaangal, wota on senndu diina kan. "Wala tattabi'u", wota on jokku, "khutuwati shaytani", ta on jokku palanɗe seytaan ɗen, ɗum ko cuɗanɗe makko ɗen. "Innahu", no seytaan, "lakum", wonande on, "aduwwun", ko gaño, "mubinun", feññinɗo ngayngu. "Fa in zalaltum", si seytaani mortinii on, "min ba'di", o mortinii on e laawol Allah ngol. "Min ba'di", ɓaawo ma, "ja'atkum", kon ko ari on, "albayyinatu", hujjaaji ɓannguɗi. "Fa'lamu", anndee dey, "anna Allah", no Allah, "azizun", ko o follo, "hakimun", ko o ñeeñuɗo. "Hal yanzuruna", taw si ɓe no habbiti, ɓe habbaaki, "illa", si wonaa, "an ya'tiyahumullahu", nde Allah arata ɓe, "fi dhulalin", e nder niɓe, "minal ghamami", immorde e duule, "wal malaikatu", e fee malayka ɓen, "wa qudiyal amru", fiyaake ɗen fof ñaawee mo bee yaata ka yaata ton. "Wa ila Allahi", ko faade ka Allah, "turja'ul umur", woni ruttorde fiyakuuji ɗin. Joomi men daali ɗo, "Wadhkurullaha", jante innde Allah, sabu habbirgol e mawningol, janto innde Allah ka ɓernde, e ka tere, e ka hunduko, surtout non saanga tawi hino Mina, hiɗen Mina. Hewti Mina, ɗen ɗon ñalaaɗe tati ɓaawo julde donkin, wi'uɗen ɗen ɗon ñalaaɗe Nelaaɗo men on maaki, "Ayyamu tashriq, ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillahi." Ɗen ñalaaɗe ɗon, ko ñalaaɗe ɗe innde Allah jantete e muɗum, ñaame, yare, innde Allah janta. Ayyamu tashriq, wi'uɗen ko ñande 11, 12, 13 donkin, ko wiyete ayyamu tashriq. Ɓe wi wi'aama ayyamu tashriq sabu ɗen ɗon ñalaaɗe teewu, ɓe yornayno teewu e majje. Hakke ko teewu ɗuuɗi e ɗen ɗon ñalaaɗe. Alhamdulillah, hay Lagine ka men ɗo jooni teewu no ɗuuɗi e ɗen ɗon ñalaaɗe. Yimɓe ɓen no layyo moƴƴa, no layyo moƴƴa, teewu heɓo. Donc, ɗen ɗon ñalaaɗe on tigi yiɗi hoorugol wo, himo haɗa hoorugol ɗen ɗon ñalaaɗe. Ɗen ɗon ñalaaɗe hoorataake, ko on tigi ñaama, o yara, o janto innde Allah subhanahu wa ta'ala. Jantugol innde Allah ɗen no jeyaa e muɗum, e enen wonɓe ɓen gaa ɓe yaata ɓen ton, ɓe tawata ɓe tawaaka, kala mo tawaaka ton e nden hitaande, e tawaaɓe ton fof, jantoto innde Allah ɓaawo balɗe tatiije ɗen, ɓaawo kala julɗeele ɗen. En wiya subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha, en Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, lillahi hamdu. En yewta ɗin ɗon konnguɗi, ɗin konnguɗi ɗon ko honɗum faandaa ɗum? Ko mawningol Allah subhanahu wa ta'ala, ko Allah wi ko yo en janto innde Allah ɗen ɗon ñalaade makko. Karama ko ɓen holli en wonde ayyaamin ma'dudatin ɗo, ko ñalaaɗe tatiije ɗen ɓaawo julde donkin. Amma ayyaamin ma'lumatin wonɗe ɗen ka simoore hajji to, ɓe holli ɗen ɗon ko balɗe 10 arane ɗen e donkin faandaa ɗen ma'lumatin ɗon. Donc, haray ɗen ɗon ñalaaɗe ɗo ko en janto innde Allah e mum no tenti moƴƴa non, surtout ɓaawo julɗeele ɗen haa e alansara ɓaawo balɗe 13 on. Faman ta'ajjala, kala yacciiɗo fii yawmayni e nder ñalaaɗe ɗen ɗiɗi, o yaccii honɗum? O iwti Mina, o hooti ka werde makko ɓaawo ñalaaɗe ɗen ɗiɗi, ñande 12 donkin. Kanko o hooti ka werde makko, ɗum non ko ado naange mutude. Si o woni haa naange muti, haray no waɗɗii mo waalugol haa e alansara ñande 13 don e donkin. Ɗum non Allah wi'i ɗo, "Faman ta'ajjala fi yawmayni fala isma alayhi, wa man ta'akhkhara fala isma alayhi." On mo yacci junubu fawaaki mo, on mo nenni junubu fawaaki mo. Donc en anndi ɗon tigi suɓina. Kono non sikke o alaa ko tati on ɓuri moƴƴude ɗiɗi on. Ɓaa ko ɗum ittuma si ko tuuti ko iwɗo haa kamen ngayi haa Makka. Ko ɗum ittuma ton. Ko ɗum ittuma ɗo naɓma haa ton. Wota aamu wonugol balɗe tati je ɗen timmina. Yo on tigi ɗaɓɓu ko timmi kon tun. Ta on tigi ɗaɓɓu moyen on tun. Ɗaɓɓa tun moyen, moyen. Ɗum ɗon labaaka. Yo on tigi eto wona ɗon balɗe tati je ɗen heɓa baraaji. Ko sikke o alaa wonɗo on ɗon timminɗo on balɗe tati ɗon. E waɗɗo ɗiɗi on. Ɓe fotata, ɓe fotata baraaji. Ɓe fotata janta ko innde Allah. Oɗa huuwi ko oɗa huuwaali. Oɗa bujike kaaƴe ɗen nde laabi ɗiɗi, nde laabi ɗiɗi pet. Oɗa ko nde laabi tati bugi wondude e ñande hajju ngu. Ñande julde donki. Allah subhanahu wa ta'ala daali, on mo nenni junubu fawaaki mo, on mo yacci ka junubu fawaaki mo, ko non ko liman ittaqa. Wonande on hulɗo Allah, ko on woni hulɗo Allah on, ko neɗɗo huuwuɗo denndaangal yamirooje, bi maana fodde taagal, o acci denndaangal ko haɗaa kon, ko on woni hulɗo Allah subhanahu wa ta'ala. O janti innde Allah, o yeggitaali innde Allah, o jarni Allah, o dullanaali Allah, haray o ɗofti Allah, o yeddaali Allah, ko o wiyetee huloo Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en huleeɓe mo. Allah daali, "Wattaqullaha, hulee Allah, wa'lamu, anndon, annakum, no onon, ilayhi, ko faade ka makko, tuhsharuna, en ko mooɓete ɗum." Hulee Allah tun, rente e tikkere Allah tun, huuwee ko welata Allah tun, fii oto seytinan on. Ko pelletti, yo laaɓan on, on immoto, daroɗon yeeso Allah, onon wo adiiɓe wo, sakkitiiɓe wo, on fof on darto yeeso Allah, mo bee ñaawee, hetta ko golli kon yoɓee. Si tawii on tigi ko moƴƴi golli, ko ɗum o yoɓetee. Si ko ko boni o golli, ko ɗum o yoɓetee. Yo fii hoore maa maafine, maafude e wonkii maa kin, a yoɓetaake min, a yoɓetaake min ko mi golli kon, mi yoɓetaake ko golluɗaa kon, mo bee ko golli kon, ko ɗum yoɓetee. Kono ko ɓuri heewde yimɓe ɓen, fii hoore maɓɓe kamɓe maafinaaɓe, ko fii yimɓe e ño'ugol haala yimɓe ko warata, tawa kañum ko fii hoore mum no weggiti fii hoore mum. Wonɓe waɗde ɓen, ɓen kadi ko kamɓe yoɓetee ko ɓe golli kon, min kadi mi yoɓee ko mi golli kon. Ɓaawo ɗum Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Wa minan naasi", no e yimɓe ɓen yo Nelaaɗo, "man yu'jibuka", on mo no hawna ma, ŋalɗina ma, qawluhu, konngol mu'um, fil hayati dunya, ngurndan aduna. Si o wowli beni a ŋalɗay, ɗum ko naafiqi non, no weli ɗenngal, no weli hunnduko, no wonde welgu welguure, ko ɓuri mum alaa. No ara wiya, "Miɗa yiɗu ma, he, si miijitike fii ma, mi ɗaanotaako, he Muhammadu, hanko e diina goonga wonɗaa." O woondira Allah kadi. "Wa yushhidu llahi", mo seedina Allah, "ala ma fi qalbihi." Allah no seedi ko ni won ka ɓerndan immorde yiɗugol ma. Allah no anndi ko ni ka ɓerndan, buy kan no wala ɗon koye ɗum. Min, Allah no anndi ko ni ka ɓernde an kon. Huuway ko boni, no wiya Allah no anndi ko ni ka ɓernde an kon. Allah no anndi. "Wa yushhidu llahi", mo seedina Allah, "ala ma fi qalbi", hoore kon ko ni ka ɓernde makko. Few woni. Yoga e yimɓe ɓen immorde naafiqi ɓen no hawna ma konngol mum yo Nelaaɗo. Haala makko ngal hawnete laaɓugol makka. On, wongol konngol ko faamirngol kadi ko fii heɓugol ngurndan aduna, naa fii laahara. Himo wowlira Allah, himo wowndira Allah, seedina kon ko woni ka ɓernde makko, immorde yiɗugol Lislaam. Oɗo ko bandini. Yilto wowndira Allah kadi, e hoore mo anndi ko fenaande woni hoore mum kadi. Seedina Allah, wowndira Allah, e hoore ko woni ka ɓernde makko. Hino ngo, dali wa huwa on neɗɗo, wa huwa on neɗɗo. Aladdu, ko ɓurɗo sattude alkhisam, ko wiyetee khisam, ko wenjo, sonkugol. Sonkugol fii kontor huunde wiyetee wenjo. Goɗɗo fuɗɗike waɗde goɗɗum, a immike fii taw waɗa ɗum, ko wiyetee wenjo. Oɗo noon ko ɓurɗo tawaaɗo e ɓurɗe sattude wonɓe sonkude kontor l'islam. O wo aladdul khisam. Ko kanko ɓuri sattude, aladdu alkhisam. Aladdu ko ɓurɗo sattude. No wiyee kadi gaño, ɓurɗo sattude e gaño, ɓurɗo sattude e wenjo. Alkhisam ko wenjo. Takhtasimuna, so iɗon wenja. Wa idha tawalla, so hucciti, o yalti, o haɓani, o waɗoya honɗum? Sa'a, o gollira njeddi. Si o yalti ka maayo Nelaaɗo, o yahay o gollira njeddi. Fil ardi, ka leydi. Si on ɗum ko bonnata ndi ɗo leydi, ko yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. Wonaa liɓugol cuuɗi, wonaa warugol yimɓe, woni bonnugol leydi ndi. Ko woni bonnugol leydi ndin, ko bonta ndi ɗo leydi, ko kala ko Allah lunndirte. Mo yari beere leydi ndin, o bonnay leydi ndin. Mo jini, o bonnay leydi ndin. Ɓaa ko sabu njeddi satteende arta e leydi. Mo ɗoftike Allah, o hoori, o jantike innde Allah ka leydi, o moƴƴinay leydi ndin, sabu ko ɗum ɗoftaare Allah moƴƴinta leydi, sikki alaa ɗum. Wa idha tawalla, si o hucciti, o yalti kama, sa'a, o yahay, o gollira njeddi fil ardi, ka leydi, li yufsida fi, yo bonnu fiha, ka leydi, ɓaa ko njeddi ɗin bonnata leydi ndin. Wa yuhlikal harsa, o halka geseele, si tawi njeddi ɗuuɗi e leydi, hay gese ɗen moƴƴata. Wan nasla, e ñalbi, nasla ko zurriyahu, ñalbi dammi. Ɗum o bonna, hara hay nayi ɗi rimata ko kelɗi. Adda nawnaareeji e leydi, ɗum fop. Ɗaaru sida, ko addi sida ko jina. Wallahu, no Allah, la yuhibbul fasada. Allah yiɗa bonnere nden few. Kala ko tawi kon ko bonnere, Allah yiɗa. Awa Allah yiɗa kadi bonna ɓen. Inna Allah la yuhibbul mufsidina ka. Allah yiɗa kadi bonna ɓen. Wa idha qila lahu, si o wi'anama kon yo ittaqillaha, e hulu Allah, e renta ko ko wonɗo alti wadde, akhadhathu al-izzatu, nango mo mawnintinaare bil ismi, sabu junuubaaji makko ɗin. E ɗum, e hoore nden mawnintinaare nde, saja ko junuubaaji ɗi o faggiti ɗin, ko ɗin kadi puusata mo. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Si tawi woni goɗɗo o woni ko o bandi, ɓernde nden boni, ko o neeɓa waajeede, waaju ngun ko ɓeydatamo kadi ko mawnintinaare. Ɓeydatamo ko wiyetee ko yankinaare. Nanga mo honɗum? Mawnintinaare. Sabu junuubaaji makko ɗin. Kere mi hula Allah woni. Tani ko wonɗo Allah wiide. Fa hasbuhu jahannam. Allah daali yo nayi oɗo yiite jahannama, yonanay oɗo neɗɗo. Pellet, yiite jahannama yoni ko letta goɗɗo. Wala bi'sal mihaadu, jahannama boni ndaɗɗudi. Jahannama boni ndaɗɗudi, woɓɓe inne oɗo aaya, ko jippi, sabu jippagol makko, ko Akhnas bun Sariq. Ma ko nande men inde ɗa mi sitaati ka windi ɗo ni, wo ko oɗo aaya, ɗe ɗo aayeeje ɗo, tati ko sabu on woni ko jippi on neɗɗo arota Nelaaɗo, o wiya mo yiɗi Nelaaɗo, o convainca Nelaaɗo, o inna kanko, alaa mo yiɗi hewtidi Nelaaɗo. Donc, tawa ko fenaande woni wowlude. Ɓa naafiki ɓen ko anndiraaɓe fenugol. Ɓaawo ɗum Allah subhanahu wa ta'ala daali, ɓa Qur'aan on ko masaaniya, ko ɗimmita ɗum. Ko masaaniya, ko ɗimmita. Si haali fii neɗɗo moƴƴo ɗa, haala fii neɗɗo bonɗo ɗa. Si fuɗɗori fii neɗɗo bonɗo on, sakkitoya fii neɗɗo moƴƴo on. Nde tawtara heɓike e yimɓe ɓe wonɓe faggitaade ko naɓata jahannama, Allah subhanahu wa ta'ala sifaade ɗo kadi woɓɓe ko kadi yimɓe ɓen. Wa minan nas, na yimɓe ɓen kadi man yasri nafsahu, yeeyo wonki mum kin, ibtigha mardatillah, ɗaɓɓugo welo e Allah. Siiɗi yo maayo, yo Allah welta tun. Ɓen kadi no woodi goy. No woodi ɓe hulata layyegol hoore mum fii yo woɓɓe goo wuuru. Heɓike buy, ƴettuɓe wonki mum kin wi hino, yo kiiɗo iwu fii yo ɓeyda daɗu. Fes, yo min wonki anki min yo iwu fii yo heddiɓe yo ɓe daɗu. Na jeeya e muɗum Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib, ñande o waalno nden ka danki Nelaaɗo. Fewndo jemma fergol, ñande jemma fergol ngol. Ko ka o waali ɗon, koye mo felliti ko wonaaɗo wareede, o waali pilaasi mum. Yo on ɗon yaw si warte kanko o ware. Wari o waali ɗon. Ka pilaasi on ɗon. Allah dandi mo, o ronki mo. Ɓe landi mo si o ɗaanno nden ñande. Waalugol e pilaasi ka wareteeɗo woni. O wi haa hannde o ɗaanaaki si o ɗoyngol o ɗaani, kanko tigi si wi ɗum. O wi ko mi ɗaani kon nden ñande haa hannde mi ɗaanoraali e mum. Abubakar Siddiq, ɓa kanko e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe hewti ka fammeere, o wi Nelaaɗo daro ka dambugal fammeere taw. Nelaaɗo ko ɗon dari, Abubakar Siddiq naati ka fammeere, o honki nder ton fof, o fitti ndaarugol si mboddi ma kullil ma piyo ma goɗɗum alaa nder ton ko ñaamata. O honki nder ton fof taw, ɓa o honki nder ton fof, o fitti fammeere nden. O hendi baape e linke, o uddi jolɗe ɗe wonɗe ɗe nder ton fof. On seno wi Nelaaɗo naata. Nelaaɗo naati, on sa Abubakar Siddiq waali tun, o yi yolnde goo ka uddaaka. Kono tawi alaa ko uddire, haa ko alaa, huunde alaa ɗon, ko désert, huunde alaa heɓude ton. Tawi doloka makko on lanni seekude, alaa ko uddire hannde kadi. O ƴetti teppere makko nden, o uddiri nde yolnde ɗon. Fii ta goɗɗum ar ɗon hewta Nelaaɗo. Taw mboddi no nder ton, jaale mboddi no nder ton. Ka o tippi ɗon, ko ɗon woni mboddi ndin ɓa faalaama yaltude. Mboddi waata wiide ko dirmi feƴƴa, ko hunnduko kon woni aala, no yo nagge. Nagge kadi ko gala, ɗi woni aala on. Soori kadi ko pinke woni aala on, woni hunnduko kon. Ko ɗum ɓe wowliri, ɗum ɓe defandorta. On say, o, ndi fokkiti yalde tun, ndi duñi, duñi, yahaali, duñi, yahaali. Ndi soppi mo. Ndi soppi mo. Ndi soppi mo, o defi ɗo ittata. Ndi soppi mo, o ittaali. Ndi soppi mo haa ƴiiƴan ɗan, tawi ƴiiƴan ɗan sinti. Ɗan sinti e Nelaaɗo. Nelaaɗo maƴi. Ɓe ndaari ɓe ƴiiƴan, tawi o faalaaka finde Nelaaɗo, o faalaaka fesude. Nelaaɗo ndaar tawi yaay ko ƴiiƴan ni. Ɓe inni ko honɗum heɓi ma? On sawi Nelaaɗo ko mboddi soppi mi nder ga. Mi faalnoo ka yaafino. Allahu akbar. Ndaare ko haa on to goɗɗo wata teddinde jiyaaɗo o, yarlo hoore makko fii yo goɗɗo goo wuuru, fii ta goɗɗo hewti on. Fii ta goɗɗum hewti on ɗon. On sawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓanti hoore maɓɓe nden, ɓe du'ani mo, wa'i wa si haa hannde goɗɗum ŋataali mo ɓuttii ɗon. Ene jetti ma. Ɗum ɗon kadi ko maande immorde e maandeeji annabaaku Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Donc, no jeyaa e muɗum o, mo innata oɗo aaya ko sabu mum jippi, ɗum ko Suhayb Rumi. Suhayb Rumi ko naatunooɗo Makka, tawi huunde o alaa. Na omo, ko mo Rum, Rome to, o ari Makka, huunde o alaa. O naati ɗon commerce, o fuɗɗi yeeyde ɗon seeɗa seeɗa, haa o woni de milliardaire nder Makka. Himo kontanoo e nder Makka, wa ko Alpha Madu Cour kontata nder Lagine. Ko noon o considéra nder Makka fewndo ɗon. Ɓaa o naati l'islam, o fokkiti yaltude, heeferaaɓe ɓen sakki mo ka laawi, mo rondi walisiije, kaŋŋe e kaalise, mo fokkiti ferugol. Heeferaaɓe ɓen sakki mo, ɓe inni go'o, min wara ma ɗo, ɗiɗi yiltoɗaa, tammun ɗum accidaa min kala ko jeyɗaa kon. O wi, "Ah, si mi accidii on e ko mi jeyi kon fof, e magasin ji an ɗin fof, e saabiiji mum fof, e jawle ko mi jogii kon ɗon fof, si mi accidii on e muɗum, accay mi yaha." O wi, ɓe wi mo, o ɓorti, o acci kala ko o mari kon ɗon fof, o nangi laawol ngol, o hewtoyi Madina. Kanko tun e hoore makko. Hay ko o waɗɗo ɓe jonnaali mo. Hay oto ɓe jonnaali mo ko o yaara, mbaɗɗetee ɓe jonnaali mo ko o yaara. Sittoyey. Hewtugol makko tawi Allah yettinake Nelaaɗo, awa, oɗa marsi ni. Oɗa marsi ni. Nelaaɗo maaki, sallama, "Rabihat tijara." Njiloyaagal maa ngal a gañike. Wa minan naasi, tawi o aaya ɗo jippike sabu makko. Hewtugol makko tawi o aaya ɗo attike mo toon. Tawi o aaya ɗo attike makko toon. Wa minan naasi, no yimɓe ɓen, man yasri nafsahu. Yeeyo wonki mum e kala ko mari. Ibtigaa mardatillah. Ɗaɓɓugol tun welay Allah. Ɗum le fanɗa. Wallahu, no Allah, ra'ufun, ko yurmete, bil ibaadi, jiyaaɓe. Donc haray ta goɗɗo ama wonki mum ki e fowtere mum nden e jawdi mum ndin fii yo heddiiɓe goo wuuru. Julɗo no maaya fii yo heddiiɓe goo wuuru. Julɗo o maaya fii heddiiɓe goo wuuru. E on yiyaali innde yimɓe tato moƴƴuɓe. Ɓe tato non ɓe wakkili maayugol fii oya wuuru. Ɗum ko waɗi ko e jihaadi ɗum waɗi. E jihaadi yahano e jihaadi sofuɗo, maantaaki innde jihaadi en ka mun ɗo ni. Ɓaa jihaadi ndin sofi tiiraama, tawi yimɓe ɓen ɗonɗa, anndi si ɗa golda ɗonɗete, surtout on désert ndiyan alaa. Ɓe tampi haa tawi hannde ka ɗonka kan warde ni yimɓe ɓen. Goɗɗo gom tan wiyete Hisham, imo jogitii Saaku ndiyam. Fewndo ɗon ɓaatay ko guri ɓe ño'ata, ɓe hoppa haa hoppo, ɓe ño'a, ɓe koolira koolji maɓɓe ton, ko ndiyam ko ɗum loowete. Goɗɗo ne jogii saaku ndiyam, o annditi ɓiɗɗo koto makko no ka jihaade ton. O yari seeɗa tun, o annditi fii on. Ɓaawo annditi fii ɓiɗɗo koto makko, wi, "Eh, accu mi yaha mi okkora ɓiɗɗo koto an on ɗan ndiyam." No gasa o no ɗon ɗaani, tami yarɗan fof min mi ɗon hara on no, hara on sinte memaal daande makko nen, daande makko nen hoya. On say, o ƴetti saaku ndiyam ko o ɗaɓɓitoy mo. O ɗaɓɓitoy mo haa o yi'i ka o woni ɗon. O wi'i, tawi on jaano fokkiti no faɗɗa mayde. O wi'i, "E, ɓiɗɗo koto an, yo mi okkore ndiyam, hino sintere ndiyam ɗo, hin, ɓuɓɓin daande ma nden." On se o liƴƴi hoore makko, tawi waata yiide hin. O liƴƴi hoore makko nden, wo hin. Tun, goɗɗo goo tawi nani innde ndiyam yeeso ton. On kadi wi'i, "Ah." On say, wonanoɗo okkore ndiyam ɗan. O wi'i wonɗo mo okkorde on, "Yahu, naɓan ɗan o to. Yo accu mo ɗon kanko o okkora o to." O hewti ɗon, o yahi okkorgol on ɗon, hewtugol makko takko on ɗon kadi, goɗɗo goo waɗi hito yeeso ton. On kadi yi'i, "Accan min ɗon, naɓana o to." Immagol ɗon hewtoya ka on ɗon woni ɗon, tawi on ɗon maayi. O wi'i, "Jooni ɓaawo ɗo maayi, jooni furi okkortaake ndiyam nafa. Yo artir jooni a on ɗon." O hewtugol makko, tawi on ɗon kadi maayi. O wi'i, "Jooni ɓaawo ɗo kadi maayi, yo artira nga mo artino arɗo nga muɗum." O hewtugol, tawi on ɗon maayi. Ɓen ɗon ɓe tato non ɓe maayi. Koko waɗi ni, fo aga waaqi, koko waɗi. Ɓee ɗo fof tawi ɓe maayi, tawi mo bee no yiɗi accangol oɗa, oɗa wuuru, min mi maaya, na hunde. Enen noon min ko mi wuuru. Si ɓe fof maaya, yo mi wuuru tun min. Si ɓe fof maaya, yo mi wuuru tun min. Donc, o wi, "Wa minan nas", no yimɓe ɓen, "man yasri nafsahu", yeeyo wonki muɗum, "ibtigha mardatillah", ɗaɓɓugol welaye Allah. Wallahu, no Allah, ra'ufun bil ibad. Ko yimɓe jiya, ɓen compare hoore men e ɓee ɗo. Ko aljanna faala ɗen, ɓee ɗo ka aljanna faala. Ɓe daroyta en ɓe, joomi men ko gooto, deftere men nden ko wootere, annabaajo men ko gooto, qibla men ko gooto. Deere gooto ka darta ɗen, enen e ɓe. Yoɓe ɗen, ko mo bee ko golli kon, ndaaren hoore men e ɓe sifaaɓe ɗo, si ko ni wawɗen, awa, tijjoɗen ko ɓe tijjino kon. Naam, so naa no waɗɗen, heɓɓitoɗen ado mayde arɗen. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa. Ko onon yo gomɗinɓe, naate e diina kan fof. Diina kan as-silmi ɗo ko kisal, ko diina faandaa ɗo, diina kan Islam. Diina kan jaɓetaake senndeede. A jaɓii ɗum ɗo, mi jaɓaali ɗum ɗo. Min mi juulugol ngol mi jaɓi, kono jakka on mi jaɓata. Ma min mi hooray, kono hey, hajju ngu min mi waɗa prêt. Mi jaɓaali ɗum ɗon. Ma mi jaɓii ɗum ɗa, kono kala ko tawi no annde e diinde diina ta senndu. Ko waawɗa waɗde kon, faransi on to. Ko waawɗa waɗde kon, waɗu. Ko a waawataa waɗde kon, jaɓu ko waɗɗii ɗum. A heɓataa feere woni. Ñande ɗum a feere o waɗa. Ko ɗum fayma. Kala ko tawi ko ɗa waawi waɗde, waɗu. Ko a waawataa waɗde kon, jaɓu ko fodde e waɗeede. Ñande heɓuɗaa feere waɗu goo a waɗay. Ko ɗum fawi en fof e meɗen naatugol e diina kan, ta en senndu few, wota en senndu diina kan. Sariya Allah on senndata ko huunde wootere. Donc, no heewi e piiji buy ko tawata yimɓe no senndi, surtout e jamaanu men hannde, yimɓe no haɓɓi ko kamɓe dirisata diina kan, naa diina kan dirisata ɓe. Bi maana, wonaa an suɓoto e diina kan ko faalaɗaa kon, ko an ndaarta ko ɗum diina kan faala, an waɗa ɗum. Hara an a wiyaali ko an ko faalaɗaa kon wattanaa ɗum, haray ko mbeleeɗe ma ɗen rewɗaa. Wala tattabi khutuwati shaytan. Wota on jokku ɗata seytaane ɗen, ko bi maana cuɗanɗe makko ɗen. Fii on ɗum ko gaño mo. Innahu, no kanko seytaan, lakum, non aduwwun, ko gaño. Mubiinun, ɓannguɗo kadi. Allah subhanahu wa ta'ala no ɓanngini nde heka ruwan wonde seytaane ko gaño me'en. Yo en rento e makko. O senndugol diina kan, o ronka jokkugol diina kan fow, wondude Allah subhanahu wa ta'ala yamiri en, yo en jogito diina kan, wota en sertu, wota en seedu. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Jogite ɓoggol Allah ngol fof, wota on senndu, wota on sertu. Haray no fawi en wattugol e muɗum, jokken diina kan en fof hara en sertaali. Tawa ko muusi goɗɗo o, ko en fof muusa. Fa in zalaltum, si tawi seytaane mortini on, zalla fa azallahum seytaan, zalla ko mortagol. Accita laawol ngol, na mortagol yana tun. Fatazillu qadamun ba'da thubutiha. Zilla ɗon ko mortagol. Kono ko faandaa ɗo ko iwugol e diina kan. A ari, a yi'i, A nani goonga kan. A anndi ko ɗum ɗo woni goonga. Ko yamiroore Allah nden ni, ko Allah haɗi ɗum ɗo. Accita ɗum, jokka seytaane. Allah wi'aali ko huunde ka ɗo watta. O wi'i, o kambo. O wi'i, "Fa in zalaltum," si tawi seytaane mortini on, "min ba'di ma ja'atkum," ɓaawo kon ko aɗon albayyinat, hujjaaji ɓannguɗi, on anndi haada huwal haq, ko goonga kan ni, ko ɗum Allah faala. Laaɓani on ɗum, on acciti ɗum, on jokki ko seytaane faala kon. Fa'lamu, annde dey awa, anna Allah, no Allah azizun, ko o foolɗo, hakimun, ko o ñeñuɗo. Awa annde dey, Taaro o wi, awa annde dey, Allah ko o ñeñuɗo, ko o foolɗo. Awa ko honɗum? Awa rentoɗen e tikkere Allah subhanahu wa ta'ala. Sabu ko o foolɗo ɗo. Awa. Hal yanzuruna, taw si ɓen habbiti, illa si wona an ya'tiyahumullahu, nde Allah arata ɓe. Allah ara ɓe. Allah aray. Enen ahlu sunna wal jamaa eɗen jaɓi wonde Allah aray ñande darngal. Mais ko on no arata? Ko avion, ka ko oto ƴettata ara, ko pick-up, ka ko on ɗum? En annda. O haalanaali en ko honno ardata, o wi o aray. Allah aray ñande darngal fii senndindirgol hakkunde jiyaaɓe ɓen, no ka Alqur'aana, "Wa jaa'a rabbuka wal malaku saffan saffa." Enen en jaɓi Allah aray. Ɓe habbitaake si wonaa nde Allah arata ɓe. Ɓe ara tun lanndo Nelaaɗo, "Mata sa'a?" Hannde no darngal daroto. Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe habbitaake si wonaa nde Allah arata ɓe fii dulalin e niɓe, minal ghamami, immorde e duule. Ɓa ñande darngal si hewti ka subhanahu wa ta'ala ara, ko duule arata taw comme neige, ara taw niɓɓintina ɗon fof, on say ka henti ɗon Allah subhanahu wa ta'ala ara. Wal malaikata, e fe malaika ɓen, wono Allah daaliri non, "Wa jaa rabbuka wal malaku," e malaika ɓen. Wa qudiyal amru, fiyaake ɗen fof ñaawe, ɗum ko seconde. Ñaawugol Allah ngo ñaawore nden hay juuta, ko darngal ngol neeɓata. Ɓe wi'i wonde o ñaawore nden laahara ko feccere ñallal aduna. Tawi mo ɓe hetti ko jeyi. Ɗin non ila ko fuɗɗiiɓe haa sakkitiiɓe. Tawi mo ɓe hetti ko jeyi. Wa qudiyal amru, fiyaake ɗen fof ñaawe. Wa ila Allah, ko faade ka Allah, turja'ul umur, woni ruttere fiyakuuji ɗin. Kala ko woni feƴƴite kon to fof, kala subhanahu wa ta'ala, nokku gootoode. Ko yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an, wal amru yawma idin lillah. Fiyaake ɗen fof nden ñande ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko oɗon. Wallahu a'lam.